jam Allah waale men bandiraɓe musidɓe tedduɓe ñande amde nayi lewru bawte hitande 2023 ina hawra e altini 21 lewru hoddayru hitande 1445 fergo fulɓe mbi neɗɗo ko hakkille batu wumɓe fotani waɗede he galle kewɗo gasde ko e ballal Abou Kassé gorko mo Cempen. Windande men hande ko ni sifori ha aduna waɗimi ngolo balewel ha gite gojji ɓerdam ɓitti ha battumi siññude miɗo ɓiña aduna turimi diwi waɗɗi e dow keecam ne ƴoɓɓami coɓoreje caɗele e mette gurdam neɓani aduna loggi faram ñorgolli e yeesam o waɗi labangal jamanu e hunukam musimi e ngo sippiro komi famano aduna tawi aduna ne muuri lefol cukagu e gitam mi yiyata so wona ko weli ɓerdam nde doolam ngoodi nde taw hakkillam arani nde hakkillam ari taw doolam gasi so aduna wonno cokki mi firta ha fuɗɗode koye walli fo yero Doro Diallo. Jarama Abou Kassé gorko mo Cempen. Jarama gomuji janginoɓe ɗemgal fulfulde ɗemgal so jangaka windaka haalaka ngal godal mum firtani. Jarama ceerno Mouhamadou Siraji Ly hoodere leñol kono jarama ɓen weltortoɓe ko winda e ɗemgal fulfulde tawi koye sawtoji musidɓe mon Penda Sow debbo mo Dunde, Sokna Hawa Sisoko debbo mo Madina Gounass. Yo jam ñallu saro ñallen e nder hen.